bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowsare jaam hiire moon en garti hannde oɗon ñalawma dimanche jeenayi lewru février hitande ujunnaji e nogas e joyyi addan ɗon habruji moɗon e ɗemgal pulaar. Titre uji men ɓurɗi mawnude ko toon to Washington guiɗoɗen hono kanko Donald Trump kadi min ƴeewi holko sakkiti kadi e décision ngaji ɗi o waɗata ɗum noon ene wayno ko hannde kadi ñalawma faate kadi kanko hoore makko ƴabtade gouvernement mo président Joe Biden ɗum noon ko wadde pinir won fonctionnaire uji muɗum. ma ƴeew kadi haareji gonɗi hakkude laamu makko e kadi e won juge uji kadɗi ko programme uji ɗi waɗata ma duttuɗen kadi yaññade kadi e yimɓe ɓe o suuɓi holko puɗɗi hol décision ngaji puɗɗi wadde surtout kanko kadi kalfinaɗo budget luural gongal kadi hakkude makko kanko Donald Trump e Afrique du Sud nene ɓeydo yaaji kono noon e wayno ko ɓeeɗo ɓe wino yo garata gummotoɗo Afrique du Sud gara pa États-Unis corno toon comme réfugié ji ene wayno mbima ala cohlani balal makko kañum ko leydi men keddoto ma en jaa toon to Sénégal kadi ƴeewen hol battande wonande leydi Sénégal caggal nde États-Unis yamiri won balle USAID waɗanno toon yo dartu ƴeewen kadi hono kamɓe Sénégal opposition pellital ɓe ƴefti wadde jaabade walla habde ɗum noon e wiide mabɓe ko dartade hono parti gonɗo pouvoir Pastef gueɗe ɗe waɗata oɗo saha joni man cakkitoro habruji meɗen toon to Libye capanɗe joyi e hunde yimɓe ɓe ɓalli men jiita toon tawi gubba e nokku goto ko ɗum won titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gaare e détail uji muɗum ɗo e quelques minutes siftin noon tan hannde ko dimanche jeenayi lewru février hitande ujunnaji e nogas joyi ma gartu joni joni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowsare jaam hiire moon ko fati e weewe ene wayno ko guila jamma hanki walla hono ƴiwonde mawde kadi taw ko neige yani toon to New York ɗum noon New York Boston e wonde rew funnangue le États-Unis ene ɗamina kadi tugnade kadi ko radar holli hono hawnaki kadi neige ma yetto hannde toon to Massachusetts en ɗamina walla alhamisa ñalawma hawnaki ha ɗon e aljuma subaka neige o ma yetto ɗon no diwan Ohio Kentucky ene wonde Indiana toon to Maison Blanche e tugnade kadi ko yalti hannde hono kanko Donald Trump ene wayno waɗi décision kadi ittude sécurité clémence wona yimɓe jeeyaɓe laamu kanko ancien président Joe Biden ɗum noon e jeeyaɓe ɗon limtano noon kanko Anthony Blinken gardinoɗo affaire étrangére e laamu makko kanko président Joe Biden ɗum ɗo fof noon e tugnade kadi habruji gomriɗi toon to CNN e wiide mabɓe wonde ko kanko Donald Trump gueɗe ɗe waɗa ɗe fof han kadi firti wonde ko woni ko o woni tan ko yoptade gueɗe ɗe waɗano walla kanko hoore makko ko wi noon waɗa ɗum noon ko ɗum woni oɗo saha joni holko kamɓe surtout yenn liggotoɓe gouvernement fédéraux uji walla yimɓe ɓe ngannduɗa henn ɓe gonɗinano haaluji kaltinoɗe guila e campagne makko ko ɗum woni joni han kadi ko paami wonde ko kanko président Donald Trump waɗata ko gueɗe ɗe ngannduɗa yoptade walla lebtude ɓe ngannduɗa ɓe ɓe wiyata añɓe makko donc añɓe makko ne jeeya hen kala ɓe ngannduɗa meeɗi haalde haala makko haysinde ko journaliste walla meeɗi ñawore makko haysinde ko juge walla enquêtimo walla koye noon donc ene jeeya ɓeɗon hannde ɓe itti ko non seulement kanko Anthony Blinken gardinoɗo affaire étrangére mais kanko Laetitia James gonɗo toon toppitiɗo ko fate en justice toon to New York kanko kadi biyeteɗo Alvin Braggs procureur men ganduɗa dewnoɗo e makko toon kanko Donald Trump gueɗe ɗe wiya o tooñi toon ko fate 34 toñangueji kanko hoore makko tawno toon ko coupable en woni ɓeɗo fof ittama sécurité clearance mumen e laamu makko kanko ko président Donald Trump kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare en woni ko kanko toɗɗaɗo yo ardu budget biyeteɗo Russell Vod donc hono kanko Russell Vod e nder yamirore nde o ƴefti hannde ɗum noon ko wiide wonde ko bureau biyeteɗo bureau denanoɗo ko fate kala gueɗe ɗe ngannduɗa yimɓe soodoɓe walla yeeyoɓe kono men e société ji won bureau mo ngannduɗa kamɓe Donald Trump ɓe guitti ɗum ene wayno kanko Russell o yamiri ngoɗon bureau hannde kala liggotonoɓe wonɗon ene wayno ko à partir de janggo hay goto to taw donc ngoɗon bureau uddama ɗum noon kanko Russell Vod ene wayno kadi siftin ɗon tan ko kanko jeeyaɗo kanko wonno mo ngannduɗa gardinoɗo bindugol oɗo projet 2025 mo ngannduɗa kanko Donald Trump ɓe haalanoma e campagne ɗum woni wonde ko ɗen gueɗe o jogori wadde donc ene wayno ɗum ɗo foof ko tengtinde tan nade hande journaliste uji CNN e journaliste uji média ji goɗɗi ko kaari wonde ko kanko Donald Trump ene wayno ko o rewi ko point par point kala ko projet du 2025
ko haalno ko pour so tawi kanko Donald Trump so ari ko waɗata hande toon to Washington e tumnade kadi habaruji gumiri ɗon hono kanko Elon Musk caggal nde juge goto fédéral wi wonde ko o ala droit kanko hoore makko na jogade walla jogade accès ko kala ko woni systéme paiement mo ganduɗa gonɗo toon to département trésor ene woni kanko Elon Musk o haali hande o wi wonde ko oɗo juge kañum hoore mum foti ko waɗede ko empêché tumnade ko haali o wi wonde ko kanko Elon Musk o wi konde oɗo juge jeenaɗo walla puntaɗo walla gostaɗo kadi kañum hoore mum ballowo kala ko wiyete guyka kañum ko waɗede empêché foti ko waɗede empêché ɗo joni kaɗo haala noon ne wayno abbimo ɗum hono kanko JD Vance vice président mo États-Unis kamɓe ɗiɗi fof ɓe mbi wonde ko oɗo juge ala droit hadde kanko Donald Trump ko waɗata siftinde on tan ene wayno ko haalalɗeɓe journaliste uji kalata e wayno ko Donald Trump e laamu muɗum e surtout ɓe o toɓɓi ɓe goto fof ɓe goni ko ƴeewde peeje fof ƴeewde kala koɓe mbawi dillinde so tawi ala dartiɓe ɗum ɗon ɓe continue dillinde ɗum ɗon donc ɗum waɗi kanko représentative jeeyaɗo toon to Minnesota no biyeteɗo Ilhan Omar e kanko kadi sénateur jeeyaɗo toon to New Jersey biyeteɗo Cory Booker ɗum noon ko kamɓe ɗi fof ko fottuɓe jaydiyankoɓe kadi jeeyaɓe kadi seppoji kamɓe démocrate eɓe gummani oɗo saha joni wiide wonde ko laamu Donald Trump ngargu ngu e surtout yenne gueɗe ɗe waɗata ɗe ɗum noon ko gueɗe so tawi dartinaka ɗum no firti wonde ko démocratie woni koye mayde e États-Unis donc ɗum woni kamɓe démocrate eɓen continue pusde oɗo saha joni ko fate holno kanko Donald Trump no wawi heɓirede e surtout kadi holno kamɓe démocrate en e kamɓe kadi yimɓe mo ganduɗa opposiɓe hay sinde ko républicain jeeya hen holno ɓe mbawata ummorade wadde campagne ko fate woteji garoji taw ko woteji toon to congrès ko ɗum waɗi kadi ene wayno ko to banggue immigration hono kanko Donald Trump caggal nde kadi nde continue wadde ɗum ɗoji campagne makko déportation woni wayno oɗo saha joni yimɓe hewɓe lundiɓe déportation nde waɗata ɗi koko gummi ɗum noon pelle kewɗen jeeya hen ene limta ɗeɗon pelle hono koɓe mbiyata coalition pour human immigration right ardi ɗum ko Angelica Salas kañum hoɗum nene yante ɗe pelle goɗɗe kadi mbiyata International Day of Action e solidarité pour immigré eɓene continue hokkude doole haare mabɓe contre kanko Donald Trump ko fate no programme makko ko fate yaltinde yimɓe ɗo e leydi États-Unis e waylude won gueɗe won donc ko wawi wonde fof en tumnade kadi hono kanko représentant Elon Omar o wi wonde ko peeje ɗe bawɗe wallude pour yimɓe mbawa dartade hono kanko laamu makko kanko Donald Trump ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni kala gueɗe fuɗɗiɗi wadde hono yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ɓe o ƴefti yo gardo yo gone gouvernement ko en jeeya hen hono kanko JD Vance en jeeya hen hono kanko ministre parti Homeland Security hono biyeteɗo Noam ɓeɗo fof ɓe mbi wonde ko kala ko Donald Trump haalata ko e surtout yenne kala kadi ko yamirte surtout yenne Elon Musk yo jogo accès ko fate yenne agence uji won walla uddude won agence uji won ɗum ɗo fof ko wallude laamu makko beele ne wawa dandude États-Unis yitude ngaalu kewngu kalis kewɗo bonnetenoɗo ko yalti hande journal uji international hono kanko Donald Trump kadi mo jogui o fuɗɗima kadi uddidde ɓuuri makko hakkude makko e leyɗele Europe ɗum noon ko caggal boto mboɗo toon to France boto mo mbiyata international intelligence international hono kanko Donald Trump ene wayno o wi wonde koye ñalawma kanko hoore makko mawo ɓeydu freje douane kala jamɗe gummo natoje ɗo e États-Unis ko ɓuuri hewde ɗe jamɗe noon ko jamɗe ganduɗa gummotoɗo e leyɗele Europe hono kanko gardiɗo France Emmanuel Macron o huccite Donald Trump o wi ɗumen wonde ko yo Donald Trump faam wonde communauté européenne wona hasideji États-Unis wona yimɓe kadi añɓe États-Unis kono noon ko parti fodɓe liggudade États-Unis ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henne kanko Donald Trump kadi ene wayno ko caɗele jogorɗo wonde hakkude laamu makko e laamu kadi ɗum ɗoji international hande ko fate international habruji men international ene wayno ko kanko Donald Trump caggal gueɗe ɗe o signino ñande alhamis ɓen ɗo pour wiide wonde ko yimɓe ɓe ganduɗa tubakoɓe wonɓe toon to Afrique du Sud takki wonde gouvernement mo Afrique Sud oɗo saha joni ene hefta leyɗele mumen ene rokka ɗum ɓaleɓe e wiide makko kanko Donald Trump ɗum ɗo ko gueɗe leñam makko e kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa enne kanko Donald Trump jaɓata ɗum waɗi donc o signini décret makko ñande alhamis ɓen ɗo pour wiide kala balle partenaire toon to Afrique du Sud nde tumnade CNN ko haali ene wayno dartini ɗum o haalino kadi o wi wonde ko mo ƴeewa kanko hoore makko wadde proposition kala yimɓe wonɓe toon tubakoɓe taniraɓe men gummino ko Europe mo wallu ɗumen beele ne gara États-Unis gonta réfugié ji ɗo henna ko ɓuuri hen hewde wiyete ɓe ko africaneuse en donc e nder habruji jaltuɗe hannde hono kamɓe toon jeeyaɓe toon to Afrique du Sud e jeeyaɓe oɗon communauté koɓe jaabima ɓe mbi wonde ko d' abord ko Afrique du Sud woni leydi mabɓe e kadi ene wayno ko kamɓe ɓe ngala foof yimɓe ɓe gondi toon to laamu Afrique du Sud gongu toon joni walla koɓe mbiya ɗum ko wonde ko yimɓe ko añɓe mabɓe ɓe jaafima ko ɓuuri hewde mabɓe surtout henne
e tungnar kadi konngol biyeteɗo Neville Van en wayno on jaara ko capanɗe jeeɗiɗi e jeetati tan kadi kañum hoore mum ko gooto e yimɓe ɓe ngannduɗaa en hoɗɓe toon to Cape Town o wi wonde ko hay gooto maɓɓe alaa ɗon probléme Afrique du Sud pourquoi eɓe jiiɗi yaltude leydi ndi e paye banggoɗo ko wawi wonde fof ene wayno ɓe mbi oɗo sahaa joni ɓe jaafimamo kanko Donald Trump pour ko fati e wiide omo addaɓe toon to États-Unis ɓe gona réfugié ji ɓe jiiɗi heddade ko leydi maɓɓe donc ko doolen ko yimɓe taniraɓe men umminoɓe toon to France walla umminoɓe toon leyɗele hannde biyeteɗe ko ino Angleterre e Allemagne donc ɗum woni ɓeɗon ko kañumen gonno toon e kadi ko kañumen laamino Afrique du Sud ha yetti dumunde mo kanko Nelson Mandela mo accita o habaruji men international ha hannde toon to Sénégal e tugnade kadi ko yalti e journal biyeteɗo Sénalion ene wayno ko kamɓe gouvernement o kesmo kanko Bachir Diomaye Faye président Bachir Diomaye Faye Ousmane Sonko donc caɗele ɗe ɓuuri jogade oɗo saha joni surtout yenne caggal nde décision kanko Donald Trump mo ƴefti pour hadde won balle kewɗe jahannoɗe toon to USAID ene wayno ko ɓe puɗɗima tinde wonde ko caɗele kewɗe ma gar ko fate département ji toon to santé toon to agriculture toon to énergie éducation et emploi projet ji goɗɗi donc ɗum waɗi kono kamɓe gouvernement Sénégal ɓe goni ko ƴeewde oɗo saha joni hol peeje ɓe ndewata wawde moƴƴinde cehlagal maɓɓe walla wawde moƴƴude jokkodiral maɓɓe e yimɓe ɓe ngannduɗaa ene ko luuɓoɓe kalis ene wayno ko jeeya hen Union européenne ene jeeya hen Chine pelle goɗɗe taw ko pelle Afrique surtout ko wayno baɗe e gueɗe baɗe noon donc ɗum woni kanko Ousmane Sonko haalino ɗum ñande o wi wonde ko leydi Sénégal ene pratiquement sibabude Donald Trump décision mo ƴefti ko fati e dartinde balle kewɗe jahannoɗe toon to Sénégal e ɗum noon kadi e wiide mabɓe kadi surtout e nder hitande ujunaji ɗiɗi e agence toppitiɗo ko fati e USAID wawino nadde projet ji kene wona capanɗe jeeɗiɗi ɗum noon ko balle ɗe kadi ken hiise kadi wona milliard uji 4 e feccere walla milliard uji 5 franc CFA ɗum noon ko région ngaji Diourbel Kolda Sédhiou Tambacounda e Kédougou ene wayno kadi e nder hitande ujunaji ɗi nogas ɗiɗi hono kamɓe USAID ɓe mbawino kadi wallude gueɗe kewɗe surtout en ustide ko fati e basal toon to ko fati e région ngaji région ngaji Sénégal foof ɗum noon e nder ko projet mo mbiyata Dolel Mbaye ɗum noon kadi ene wayno ko hitande ujunaji ɗiɗi nogas tati kadi kamɓe USAID ɓe mbawino wallude toon projet ji électricité e nder nokkuji goɗɗiɗi nokku teeru wallude ɗiɗo nokkuji kadi dañde gueɗe ɗe ngannduɗaa henna taw ko mbiyata kuɓɓam bawɗam hesɗitinede ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ɗeɗo balle dartade ɗumen wonande faade toon to Sénégal ma addu caɗele mawɗe wonande oɗo gouvernement kese ha hande toon to Sénégal e tugnade kadi ko journal biyete Seneweb haali hono kamɓe jeeyaɓe opposition ɓe mbawi jogade peeje hande e rendude toon ɗum noon ko e ñalawma hande oɗo ñalawma hande 9 lewru février hitande ujunaji 2024 ɗum noon ɓe mbi wonde ko front pour la défense de la démocratie et de la république kañum koye men ɗum woni ko feddene ɗe ɓe cosi ɓe mbi wonde ko e famde ɓe wonde ko oɗo saha joni laamu ngu taw jogui ɗum ko Pastef woni koye peeje e jikku wattade ɗum noon kadi e wawde e peeje kadi kala ko wiyete en liberté ndima démocratique ittude ɗum ha laaɓa ɗum waɗi ɓe mbi ɓe limti hen kadi ene wayno oɗo saha joni kala ko woni manifestation ngaji a jaɓɓetake journaliste uji kewɗi nana cooka yimɓe kadi ɓe ngannduɗaa wonnoɓe lundiɓe laamu mabɓe nana cooka ene wayno yiyama kadi député ji kewɗi surtout député ko wayno Farba Ngom immunité mum ittama maire mo Dakar ko biyete Barthélémy Dias place mum ittama taw ɗum ɗo fof no waɗirte ni ko guittugol ngol ɗoftaki constitution mo Sénégal ene wayno kadi oɗo saha joni hunde wemnon nden ko wayno seppoji jaam ɗum ɗo fof kadi ko oɗo saha ko hunde haɗade ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ɓeɗo wadde alliance ɓe mbiyata ɗum ko front pour la défense de la démocratie et de la république donc ɓe mbi ko wonde ko vocation mabɓe ene wayno ko liggey mabɓe ko wawde rendinde kala yimɓe ɓe ngannduɗaa wonɓe lund e kala yimɓe Sénégal naaɓe kadi peuple Sénégal fof no wurno pour wonde rentinde ɗumen gueɗe ɗe ngannduɗaa ene pouvoir Pastef mo waɗata oɗo saha joni donc ɓe mbi wonde ko e nder balɗe walla jonte garoje maɓe mbawa huccinde haare mabɓe kala dandude kala liberté ji kala haqqeji démocratique nde yimɓe Sénégal ne poti jogade e surtout ene ñagade ko yaaci yimɓe ɓe ngannduɗaa sokaɓe taw surtout ene sokaɓe taw ko sokaɓe e dow fenade yo goppirte ko yaaci surtout ɓeɗon sokaɓe kadi ko coggugol politique
dartinde gueɗe ɗe ɓe ndewne yimɓe oɗo saha joni surtout yen yimɓe ganduɗa ko lundiɓe ene jeeya hen kadi journaliste uji ene jeeya hen kadi yimɓe ganduɗa ɗum ɗo foof ko hunde nde ganduɗa eɓe goni koye haɓede haɓre muɗum ti wonde ko kamɓe yimɓe jeeyaɓe opposition tugnade Seneweb eɓe goni ɓe ndendi kam au moins ɓe joguimi feere kam ɓe ndendi alliance pour ɓe mbawrentude pour habde hono parti gonɗo e pouvoir biyeteɗo Pastef hande toon to Sénégal ene wayno kadi ene wayno e nder kadi ko yalti tan e journal biyeteɗo Sénégal kanko président Diomaye Faye saabu en seskitedemo guila nde o ƴefti laamu programme makko jeeyano ko uddude kala base uji militaire uji walla daɗiɓe France wonɓe toon to Sénégal yaltinde ɗumen Sénégal donc ene wayno ko nder lettere jaltuɗo hande hono kanko ardiɓe dadiɓe toon to Sénégal biyeteɗo général de brigade Yves Anis o e nder lettre nde o windi lettre o kadi ne woni yalti ko guila ñande 27 lewru janvier hucciti ɗum e laamu Sénégal o wi wonde ko ene wayno ko e nder mois de juillet garo sibabude kamɓe koye mabɓe koɓe yaltoɓe leydi Sénégal donc kala ɓeɓe ligguinanno toon to ɗiɗon base uji kene wona 160 neɗɗo taw ko yimɓe liggotonoɓe e base uji mabɓe ɓeɗo fof ene wayno ma perdu liggaji mum donc jiida e ɓeɗon 160 neɗɗo ene waɗi kene wona 400 ha 500 yimɓe liggotoɓe toon taw kadi ko liggoto ko contrat ji sous contrat ji taw ko agence uji goɗɗi ɓeɗo fof koye base uji mabɓe dappandino firti wonde ko e tugnade kadi e Sénégal ko haali ko ɗum ɗo fof kadi ko battande bonde wonande jogoɗon wonande hawnaki liggotonoɓe toon walla yimɓe kadi dépendinoɓe e ngal ɗo jokkodiral militaire agal hakkude leydi Sénégal e leydi France cakkitorɗen habaruji men international ko toon to Libye tugnadi kadi journal African News ɓe mbi wonde ko ene wayno ko gasɗe ɗiɗi ɗi jiitama toon gasɗe ɗiɗi ɗe kadi ene waɗi kene ɓuura 5 ɓandu yimɓe ubbidaɓe tugnadi kadi e habaruji gomiriɗo toon to Libye ene wayno ko ɓe mbi wonde ko noon 19 ɓandu neɗɗo yiitama aljuma ɓennuɗo ɗum noon koye nder guesa gonka toon e wuuro wiyeten ko Koufra donc ko jiida e ɓeɗo 19 yiitaɓe aljuma ɓennuɗo ko jiida kadi e ɗiɗo 50 ɓalli jiitaɗi toon kadi to banggue worgo funnague leydi Libye ene wayno ko hitande ɓennude nde kadi hono kamɓe laamiɓe toon ɓe mbawino kadi yittude kene wona 65 ɓandu ɗum ɗo fof ko yimɓe immigré ji région biyeteɗo Chouayrif ɗum noon ene wayno ko Chouayrif woni ko 350 kilométre hakkude muɗum e Tripoli donc Libye ne andira ko leydi ndi ganduɗa henni ko ɓuuri hewde yimɓe ɗannotoɓe ummotoɓe toon to leyɗele ɓaleɓe ko toon ndewata pour yaade toon to Europe donc leydi kadi gandiradi wonde kene walla kadi yimɓe hewɓe ɗannotoɓe yiɗɓe yawde toon to Europe taw gummoto ko ɓuuri hewde mabɓe gummoto ko leyɗele ɗeɗo leyɗele jeegom ko wayno Tchad Niger Soudan Égypte Algérie ne wonde Tunisie way wonde fof ene wayno ɗiɗo balɗi ndi kontiɗi jiitede ko ɓuuri hewde hen siifa hen ko yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe e leyɗele ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗiɗo balɗi jiitaɗi toon Libye siifa hen wonde ko ɓeɗo fof ko ɓaleɓe ummiɓe e leyɗele Afrique subsaharienne bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma dimanche 9 lewru février hitande 2025 ko musidɗo mon Amadou Touré haldanno won yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama